altesiro fof carrière makko fof carrière o machallah juuti o géri ɗum waɗi duuɓi kewɗi on woni top min famille men teskiro guil 2008 guil avant haariya ɓe dog haal guil advice jeys big jas tan guil nden omo ara omo jeeye e 5 meilleur kam guil 2006 ha haariya ɓe dog haal 2009 2000 album o kadi woni top o géri carrière o noon ha joni oɗo liggey ali waɓe jewtiden no adi on waɗi ɗum très bien non min non a majja mi Arvez on a rappeur mi rappeur ko mamma mais Arvez je l'aime bien mi suuɗaki ay nani sa feddi bono kardere gaddana mamma holko yimal so wona yumma mi haalano haala mamma kalen Arvez ala probléme mais pour haal mamma de kala advice ami anda ko ka yide mo jiɗiɗamo tan ko ƴettoɗo makko o ƴetto yummiraɓe janaɓe o ɗum tan wona ɗum sana wallahi wona ko jiɗa ko ƴetto yummiraɓe haala ko legal maɓɓe a faami kalde murten e kalade mbaji rappel legal wona agi Arvez ko legal ma alani grand holko wino kam jour goto mamma ɓuuri advice forde taw ko rap tan min gondo e live renom haala mbimi nde yiide de ɓurti mbimi adiba an kam mamma so woni debbo noon ala non mbimam to ko mbañ so ri normal hande so yam Arvez so carrière mum so gasi poɗɗo ƴettude relève so tinnama so watta men concentration watten haqqille mum concentrime ala bawɗo ƴettude relève mamma Arvez wona mamma ɗum mbimami on côté kalmi mais mamma ke ko high level e Arvez ko high level moɗa andi ɗum nodetake mamma mais après Arvez hol bawɗo rewde e mamma hol bawɗo rewde après Arvez hol bawɗo rewde e mamma authentique non mais haalano haala Mauritanie kalam ko wuramen exemple wuramen après Arvez ko mamma min jogui o tampina hoorema ala wona gonga namdan ɓeɗen jogui noro eɗen jogui piyoɗi ala probléme non mamma ko king mamma ko king awa yandinemo nder mbaji kanko jeeyi mbaji ɗum ko belaɗe mettade quoi kadi so reni bindol makko o jaɓi tan suuse tan o kankone o yaltaren quoi merci ko ɗum noon so joguima équipe tan yimɓe tan machallah encadre o mbiyo wonni on paama jimmi haala manama advice ko yarlini ko goto yardaki ɗum en premier album o kay daro ñamani en fof waɗi ɗum ko musique e deuxième album o kasadi ko ɗum woni musicien pire de dire ko ɗum woni pelliɗo voilà ko ɗum yiyata ɗum hokkata neɗɗo yiyeede premier album a daña seeɗa cuuɗe a oto hen heddo addi non ɗum nawani ɗum par ce que kalis o misat ɗum rap kalis a misat ɗum oui mon frère mais on jogino dofe mamma on foti yeey ɗum walla fara daɓɓe jaltinoɗe projet fof sowade ɗum o non toto femo kanko jeeyi ko yiɗi wadde fof waɗat voilà mo kuma ɗum ni maɓe coodi oto maɓɓe ana waɗa oɗo trophée yeeyede non torfe fo yeey ɗum aɗa waɗa trophée ode ko kalis wonna hande pourquoi yeyata ɗum arani grand holko wi ogo advice yeey trophée o par ce que ko jarano 10 millions et quelque ko kanŋe advice ko ɗum ɓuuri 10 millions hande ɓuuri kono noon an joni ɗum ɗo joni grand to foti wawde moftude oɗo waɗa ɗum to waɗa trophée ji makko fof ɗo min kam mbeɗa yiɗi allude kam ƴeeto wonmo nelami yo ya ƴeftanamo oɗo kanƴe china waɗa hen o jigui ko almar goto almar uji joni woni ko téléphone voilà o torfe non mo moftu ɗum o manto moftat mo moftu ɗum kala gam to mofti yo haalnam yo tottuma polkire polkire tottuma mofta ɓuuri wadde seeɗa ɗum quoi nde mi tafana hen nenam cakka moƴƴo a faami ko cakka mo giƴum meeɗa ɓornade ɓedda yinde procureur pour que nde yat Amérique walla Canada ɓen kam mi tawnede ɗum tan mbimami ngare kirto mi yalta seeɗa yimɓe kirto quoi ngara son kirto ok merci grand mi waɗimama abonné waɗama retour eyo maraba inchallah wala jaɓi procureur mappere goɗɗo nan toon amin kettonomo ñooro o wiite ko jammil tekki wala haala makko yal joni o attirat après noro go absent jammil tekki
Jamen, non, quand même, il y côté révolutionnaire, mais on pas comme, mais comme, mais goussi en serre. Aljona behen. Game mo kam ser kam. Goussi en Ada sel. Adam. Mais den kam class mburno har wadde ko rapo be papno en haji. Class mburno har. Wayma. Masha Allah, alhamdulillah. Mais est-ce que wadi uburi dum? Nam dam. Life gone in wood. Way kanka ko net hay an buri dum. Dum kay an buri dum. Why very much in wood. Ouais. E on yima hen anglais kadi dum kan jaay noy wona pudar bolo. Il faut kadi pamon reading suji anglais seedi kadi be dum advice den yima anglais seedi dum yid dum kadi. Min bersikra anglais o mi yibudum dino. Anglais o mi yibudum. Kona ade non pular gati. Wallahi. Ya, assalamu alaikum. Macam mana? Welcome. Asal mita. Procureur, ça va? C'est Masha Allah. Alhamdulillah, ko weltare tan faade e débat mono. Surtout sujet thème mo gadduɗon o c'est trop important. Kadi souvent miɗi yinno yaaja kadi e partout e artiste aji ɗi ganduɗa kadi rokkanoma trophée. Gilnane miɗi heeɗi gilnane kadi miɗi waɗi déposé demande pour ƴetta kam. Bon, jiɗnomi hunde tan woni ko s'il te plaît garton carrément e débat o e temo carrément kalon hen ko ganduɗa ko parcours o holton advice rewi ha heeɓi ɗum ɗo kadi holno artiste aji hono wonɓe jeune talentueji ɗi artiste aji tokoji ɗi ganduɗa en jogui talent nene koye mabɓe liggo holɓe poursuivre moɓe mbawi waɗde hande ha ɓe jottoyo ɗo walla ɓe keɓa ko oɗo heeɓi ko. Donc vraiment mbiɗa yinno temo donc mbaɗon hen appuyé à 100%. donc minen keɗotoɓe walla minen mbaɗoɓe suivre ne heɗoɓe woda ko ganduɗa min koccata hen donc hay so tawi min gona artiste aji mais taw min mbawi wadde conseil artiste amen walla ɓe ganduɗa donc amin gondi e mabɓe koɓe jogui talent aɓe liggo à côté. Voilà ko ɗum wonno ko ñaguinomi donc mbaɗon appuyé e temo à 100%. Au début min puɗɗorno e carrière makko eno fuɗɗi eno foti duuɓi o moni top o tellaki less e holno géride carrière o guilmane min teskimo e game o guilmane o jeeya e les 5 meilleurs rappeurs ko guil 2006 a faami sa wawa limtude rappeur uji 5 mawɓe e Mauritanie tawa a limtanimo hen ɗum ko 2006 wonno après ça saɗa limta 2008 à partir de 2008 faade hande saɗa limta nalanke ɓurɗo mawnude e Mauritanie e rappular fof kadi no worno ko kanko ko fawi hen jungo eyyi min puɗɗirima ɗon fof kadi min puɗɗirima kadi to fuɗɗi yimde 96 mars kanko hoore makko yimi ɗum eyyi ɗum fof kadi min kaali e gueɗe ɗe o renti e ko rappiruji hewɓe alani o nandani mumen quand même wona ɓoyani o watti yimdude e hewɓe mabɓe ewa omo andi ko yiɗi omo andi no géride carrière makko omo renti gueɗe kewɗe kadi aussi omo sali kadi jaabuɗe kewɗe omo respecti hoore makko min kaali hen ko heewi waɗi yimɓe woɓɓe haalɓe hen kadi
ay hakkil Midiano e place goto wonnomi koye hassade ko jolfo nanmi moom mbi moom si temo waɗa suivre rappularo o kenn rek laaji xam xawma ko woyi volume voilà donc noon kanko min jii mo waɗi international par ce que mo waɗa artiste aji ɗi ganduɗa ko différent pays woni mais noon woodi ko hunde tokose nde ganduɗa miɗi manqui ɗum yiide makko kanko collaboration makko e jeune uji tokosi ɗi mi yiyani ɗum d' abord je ne sais pas avant mais présent o mi yiyani oɗo procureur non oɗo wi noon par ce que nouvelle génération eyyi sa teskirima nouvelle génération advance yimɓe maɓe kam fof ƴeew ñanden woni hoɗo ɗum son battinide yaltude clip o no wiyete kadi no wiyete Simo ala wona Simo kalen ko haal sukaɓe nouvelle génération Maxime eyyi Maxime kon woni Simo eyyi Maxime o yimde mum Absene o yimde mum sukaɓe tokosde kalma Babs bi o yimde mum Mose bi o yimde mum Dahman o yimde mum Petit Mas o yimde mum hewɓe woɓɓe ne keewi hokkiɗu men juuɗe e nouvelle génération tan Idile Nègre wadde muɗum ko Idile Nègre particulièrement ɓeɗon o waɗi ɗum e album makko Idile Nègre o waɗi ɗum koye album makko kadi aussi Babs bi kadi o yimde mum kadi e album mum ewo ɗum ɗon joni ko hokkude jungo wonande nouvelle génération entré makko ala hen ɓen hay nokku mbawi yettinde hay koyɗe hokkiɓe koyɗe e daade o wanniɓe kilipaji gratuit e label makko kanko jeeyi production o fof ala kam min jeeyi mais aladi kanko omo jogui fof makko mo miñi ko tournat vidéo ji makko mo tournat ɗi fof jooɗi ɗi fof ko miñi donc noon ko haal ko belɗa ew haal ko belɗa noon nan ɗon liggan ko affaire familial tan ha entre mabɓe ɓe mbawi tournat noon neɗɗo goɗɗo faami e mbawi wallude ɗum woni force maɓɓe quoi ɗum woni force maɓɓe ko faami kañum woni ga kañum en créé ɗum ɗo haalko belɗa guila depuis des années ha faade hannde kadi ɗum tan yahde haalko belɗa haalko belɗa Ousmane Djigiri o woni B.O.B oɗon nana ɓen miñum mawnum advice il faut paamon advice kadi c'est normal so advice wayani est ce que oɗon gandi advice ko kañum mawnum adi wadde rap pular album rap pular 2001 wonno elle album wiyete ko duuɓi sappo ɓe didda Mauritanie ɓe jeehi Europe ɓe dépose toon Asie ko 2001 ma wiya wi noon nangaɓe ɓe mbiyete ko B.O.B hewɓe gandaɓe hande ko oɗon Ousmane B.O.B goten ko mawnum advice ay rap nden no fuɗɗi nde fuɗɗitino koye oɗon génération mawni ko en eyyi 1996 donc rap ɓurno wawde waɗede koye leegal mabɓe yimɓe rappiruji ndentanno koye galle mabɓe kamɓe e galle advice en rappiruji ɓurnode mawnude ɓe nanta ɗo hande kam fof ko ɗon ɓe gonanno ɗon fréquentanno e premier rappeur yaltinannoɓe sonuji ko ɗon jeeya rap pular Mauritanie anani ko Ousmane Djigiri o B.O.B yawa ɗum waɗi advice yaltido o woni junior ɓeɗon mawni ko en B.O.B koɓe tata kamɓene kadi ɓe goni junior uji koɓe tata on instant eɓe goni junior uji mais ɓe gama kadi advice wawi hay amde wawi break dance on woni junior ha ɓooyi à 2005 4 2004 wonti watti wadde carrière makko solo kadi omo yimde omo nangodiri e jungo e cousin makko ne wiye Big Jazz onon mbiyat ɗum hande ululu ay ululu kañum e advice ululu aɗa andi kam ululu ko grand advice wonno advice e jeysi i jam on signalaɗo o signal to ummi signal ɓaɗe tampode waɗe
Ada tampodera yawtan. Ko ɗum kam holko waɗi ɗum ni? Ah. Ko wildiyan. Ay, ya raw TikTok joni min anda ko inde Allah haalteɗo ɗo nde ko TikTok watti sala ɗum mi anda. No TikTok kam ko kefere, TikTok wona juldude. Wayta ko ɗum de. Kono mi mbaɗat woro guitte ko peya yaade affaire o. Eyi joni joni procureur to régime mo mbaɗɗa ɗo e advice o c'est-à-dire que aɗa andi parcours makko no feewi joni an yiyandema e jeune talent uji ɗi nouvelle génération ji non gandirɗa parcours oɗo advice o ni holmo jiiɗa mo ganda o ene nande makko style seeɗa walla o ene jogui référence seeɗa advice ɗo e quelque temps mo wawi heɓde ko advice heeɓi ko non pour mi haalanma gonga mi yiyani e maɓɓe ha joni goo fof e maɓɓe ne woni complet e hono advice mi jogino sutude au début à fin ko adi fof ay advice kañum serte maɓɓe en serte maɓɓe bangeji ɗiɗon e mankira ɗum kamɓe wonko mankira mais avec aduna joni o maɓe jaadu hen hayso tawi mankira ɗum mais hakkille advice hecci hakkillaji maɓɓe advice ne renti gueɗe kewɗe pour gerde carrière o pour o wona pour o existe guil nden ha joni kam mbawi wadde carrière 10 ans 15 ans kono ƴeew imagine advice carrière makko hande sa 20 ans ɗi timmi wimam 2006 omo compté e 5 rappeur fami ha oɗo instant omo compté meilleur à partir 2008 meilleur imagine ɗon hande 20 ans de carrière a yittata ɗum hay rappeur goto e aduna o woni top anani 20 ans fami Amérique partout hay Lil Wayne fansam carrière mum juutani ɓurani 10 ans taw yani taw woɓɓe goni dow mum mais advice waɗi 20 ans sa ƴeewi 20 ans ɗi joni famdani hay naala goto heɓani ɗum imagine haalnam hol rappeur mo jiiɗani jooɗi il existe 20 ans omo woni top une génération ɗiɗi ngara chaque 10 ans mbaɗen chaque 10 ans génération kettol musique chaque duuɓi sappo jogoroɓe hakkillaji naatoɓe game o heɗotoɓe somuji makko garoji joni e heɗotonoɓe mo guila ɓooyi ma taw génération nan keeɗimo a 10 ans kewɗi afa bien ɗiɗi walla tati e nouvelle génération e jibinaɓe 2001 ɓen mawnidi koye ɓen ko advice nehi ɗumen fami puɗɗiɗo guil 96 ewo jibinaɓe 2000 les années 2000 ɓeɗo ne gandi advice jibinaɓe 2008 jibinaɓe 2008 2009 ha 2010 sa ƴeewi ɓe mawni ɓe dañi 16 ans ɓe batti heɗade advice ɓe tawi ɗo keɗen keɗo advice hay ɓe jaade advice ay o gagni auto génération o gagni génération garo jibinteɗo no taw to woni top ɗo 2008 no woni top nde jibinanoɓe 2008 woni bebbeji ɓe jii ha mawni ha jogui duuɓi 2008 e joni foti duuɓi 18 ans déjà ɓe goni majoré vacciné eɓe keɗo advice ko ɗum o gagni ko ɗum noon wonata probléme nouvelle génération première nouvelle génération yaada tan koye génération mum génération goɗɗo ma ar ƴeftirta game o kam yaada tan koye génération mabɓe ligganaki génération fiti poɗɗo aroyde o ɓe keddota ko ɓe existe kamɓe foof noon ɓurɗo e mabɓe mawɗu hewde carrière ko authentique wonata ɓurata 10 ans ewo aɗa anda ɗum guiley joni par ce que advice ne waɗiranno chaque année advice ne aranno ne waɗa ko ɓurno ko wanno ko kadi ne arta kadi advice no fuɗɗotonode guiltemi ne carton waddat album ngaji kulɓiniɗo waɗa ko hay goto meeɗa wadde o jaɓata nandude hay goto soɓe jaltini album ngaji son uji sappo anani kanko yaltini album 21 22 titre a faami taw kadi fo en beɗi kadi omo hesɗitina o woppata hunde e ɓuuɓa o foftaki o daraki e dara guindel omo liggo liggey o noon oɗon gandi ko hollum liggey o ko caɗiɗo dartade ko caɗiɗo foftade lebbi tati o yaltat omo yima omo winda omo mofta omo yima wayata nande mo guuri lebbi tati sukaɓe aɗa wayre yiide jomum gane université ɗi hoore mum ne rewe projet mum foti yaltinde e 6 mois yaltinani ko heesi ha fuɗɗo ñifde wiyene arta kadi ne huɓɓita
ay neɗɗo huɓɓata ñiifa ay neɗɗo so yiɗi huɓɓude a huɓɓat tan jaha ɓeyda huɓɓude aɗa ɓeydo ya ɓeydoy tan moƴƴani rappeur woto jabbo wiide mi fada kemi jaltino projet mi jooɗon fofto seeɗa mi woppat mbaɗ ni woppami yimɓe jejjitma joni cikka yimɓe jogitama ka wonna ɗumɗina ngam mbaɗa joni bonnata jeune uji tan bonnata carrière maɓɓe ko rewɓe kaɓe rewɓe en ga joni oɗo procureur a wina a waɗi souligne carrière advice c'était en 96 donc ha hande omon woni to woni ɗo manam jusqu'à présent omo waɗa hit omo waɗa buzz makko holko mbawɗa hen wiide en tant que mo ganduɗa 96 aɗa andi jamono oɗon wona jamono hande mo ganduɗa ko jamono drill walla ko jamono musique fusion walla jamono trap on saaha ko jamono mo ganduɗa ko rabbu degerɓe tiɗɗo o woni underground hardcore ha hande ene woodi hande underground yimɓe ɓe ganduɗa hande sa yi ko ɓuuri ɓe ñifde hande musique moɓe mbaɗatno hande ɓe mbawa en waɗde ɗum imposé ha joni c'est à dire que hande enen population en kettaki ɗum ɗon hande mais kanko chaque fois omo yaha hen chaque fois révolution ono ariri foof omo yaade muɗum o yaha ko kanko vrai kanko way noon walla soit 10 ans koko entourage o way noon non famani no jiɗɗa haalde ko no fewi mbiɗa rap deguer mbaɗetnono 96 o hay somi teskitta ko 96 en kam mbeɗa andi rap mbaɗetnoɗo mbeɗa heeɗo ɗum wona no Tupac ma e ndew 96 et donc mi teskitta ko 96 kono mbeɗa andi advice jaaɓi yaade temps o jaaɓi o kadi omo yinno rap o school uji mo mbaɗannoɗi omo waɗanno ɗum temps goɗɗo ari pour o yaade aduna pour il reste o change o waɗa kadi ko yaadere aduna e giƴƴiraɓe makko yimɓe hewɓe jiɗimo yo heddo position goto tan o wona révolutionnel tan omo haal caɗele ɗe Mauritanie ɗe mais kanko o caliɗo o sali ko musique o waɗata fof voilà ko ɗon noon question woni ko namdotonomi ɗon base question ɗimme c'est à dire que andi ɓeɗo hande ɓe ganduɗa sa ƴeewi hande artiste aji ɓoyɗi ɗi woni waɗanoɓe représente ɓe waɗoɓe rap tiɗɗo woni comme genre rap classique o rap classique o ɓen hande sa wi hande aɗa yaltinaɓe hande e classique oɗon walla rap représente oɗon hande a wi aɗa addaɓe hande e génération manam révolution hande o wayno comme bituji ko wayno drill en o walla bituji ɗi ganduɗa ko afro ji ene tiiɗe mabɓe ha de telle sorte kamɓe hoore mabɓe ɓe mbaɗa rekkile ɓe goppira jeune o kanko ha joni kanko advice hoore mum kanko mo continue e jeune uji ɗi kala ko yalti ko hesde e musique o kanko mo yaade e jeune uji ɗi omo wadda e mabɓe combat donc ɗum ɗon namdimi donc ɗum namdimi ko kanko personnellement wayi noon walla c'est à dire ko entourage makko o woni e wallude mo caggal non kanko mbiɗa wawi wiide ko kanko presque ma wayi noon kanko goto liggi ɗum a faami ɗum ko liggey makko ene yooɗi par ce que ay advice hande saɗa sifo advice a sifoɗamo e nouvelle génération holmo cifoɗɗamo koye o school wona alandi 96 joni hol rappeur uji mo yimmi joni ka Mauritanie wona non comme sénégalais ok e rappeur uji mo wonduno on instant 96 taw ko rap pulaar kalten ok e rappeur uji mo wonduno on mbaɗɗo ɗo en ɗum ɗo retour on instant min jogino rappeur uji révolutionnaire uji ha heewi emin jogino rappeur uji ɗi ganduɗa hande ɓe natti yimde ni par ce que advice adi génération ɓe mbiyaton o school ɓe adi jemin tekki yimde advice adi roi hemsen ga o adi ɗumen yimde ko hedde duuɓi 10 ɓe mo nouvelle génération yeeso makko fami fiti kanko ko génération mawɗo e génération après rewi hen woni génération roi hemsen batti yimde nde à partir de 2005 minen teyen yero gaynako en wobɓe o jeeya koye génération atiɓe yimde ɗum eɗen mbawi wiide noon o wonno ko junior uji B.O.B adiɓe yaltinde album rap pular instant Papis Kimi gatiɗo wadde rap e nder Mauritanie e B.O.B koɓe tata e DJH way ɓe wobɓe safalɓe donc nden ɓe batti yimde 96 kanko fuɗɗiɗi koye génération gadiɗo wadde musique
96 o jeeya kadi kay ha joni ko top 2026 ay no rap joni an holko woni relation ma an hakkunde ma advice parce que no gandirɗa ni parcours makko juste ka meloman walla on min koye mabɓe mawnide min koye mabɓe mawnide mi koye minen gonno mbeɗa andi mo feewi ok mais est ce que relation mo joguiɗa e makko aɗa jogdiɗum e artiste goɗɗo non advice gadimi andude advice gandumi advice ko ɓe woni cukalel on instant mbeɗa fansi advice nden mbeɗa jogui duuɓi seeɗa hedde 14 ans 15 ans eyyi après min battumi yimde on instant mi fijat tan komi rappeur ñemtinowo rappeur uji jimimi dédicace advice jaami galle mabɓe gandumomi nden min gondannoɓe waɗantinomo ata e jamma veille eɗe woni cukalel mi jogui 15 ans en ha 16 ans en mi wadde mabɓe hedde 8 ans guinden wadde mabɓe hedde 8 ans eɗe wonde mabɓe eɗe are mabɓe eɗe woni cukalel e ɓurnoɗo famɗude e wonannoɓe ɗon wonannomi tan koye grand frère uji guijiraɓe kawiraɓe mon instant mbiɗa yinno guiya min wonno nden cukalel tan jiɗɗo rap gadiɗo wiide yima e duuɓi mon jogimi ɗi no garanmi mabɓe nde ko 14 ans en te kadi nden kadi no garmi e makko nde o fansi kam o horsiɗi kam faami wallahi neɗɗo moƴƴo joni an temps mo gonduɗa e makko foof e compétence mo jiiɗa e makko foof est ce que ɗum a yiiɗum e mini ko wiyeteɗo accent o accent mangal non mi gonɗa gotum ha joni mi ceerti seeɗa mbawata nandude ɗeɓat nandude tan wodat serti tan an he hono advice ko 1% ma yalto e banggue goɗɗo kono ene wawi wasde yaltude e mum mais advice complet advice ko mbimami ko tan o débit o ko tawa ko omo tawa o débit guilli muusi ani guilli waɗi cassette faami guilli rap pour persude ɓe jamono hasde o eyyi guilli rap ne muusi pour jima ha weela il faut ko mbartoɗa il faut ko nden alano ko wallata ko heewi wonande technologique joni o a faami ko welnata son hono ko absene keɓi ko kanko tawama gila ma radio mari eyyi o daago ma nelda kam tan sonde mi heɓa no advice ɓooyi liggade mi haala min gandumon ko 2007 kono ko nden gandumomi a phase ni kono mbeɗa andimo kam avant mbiyen ko 2007 wonande no neɗɗo goɗɗo andirimo keɗotoɗomo tan ni jiimomi ha jiimomi joddimi e makko battumi arde galle mabɓe nden kankone kadi o woni ɗum ɗo seeɗa ewa ko 2007 wadde trophée makko wona sens ko mérite quoi to trophée advice ko mérite allah seedi kadi ko mérite o waɗi ko heewi ko ligga wallahi ko liggiɗo mais kanko tan heeɓi trophée walla y a des autres personnes ɓe ganduɗa kadi ene jogui trophée heeɓi trophée mo heeɓi o eyyi normalement wona gonɗo Afrique du Sud ne foti hebde e Afrique de l'Ouest ne foti hebde normalement feccat Afrique ko laabi 4 ko 4 foti hebde donc ko par pays heɓata pays fof pays ko goto heɓata walla Afrique du Nord woni enen wona to gonɗen ga Sénégal Mauritanie Tunisie en e gueɗe baɗe noon Mali en ha Niger en ewo ɓeɗon trophée mumen wonmo advice heeɓi o go fof représentata ko ga peccat ɗum pour yimɓe naalankoɓe hewɓe mbawa heɓde ɗum kono progrès ne vote ha affaire vote